mbele so tawi min gonti ƴiye o rufatan min gonti dappude a inna lamabu'usuna ma min ummitina khalqan jadidan min batte tago heso kul wiibe kunu so on jidi andi be wadi non ko andi be mbi be ngare neladal e mbi dum e yeso waade no sabatasi ni e ngana wiide a ida kunna turaban mbele so min gonti leydi ida kunna iwaman mbele so min gonti iyewa rufatan e dappude a inna lamabu'usuna ma min gurtine min gummitine khalqan tago jadidan heso nela deji Allah jippini ayo Allah wiibe wimo kul wiibe kunu hijara tan son jidi gonte kaaje aw hadidan son jidi gonte jamde aw khalqan walla so on jidi gonte tago fo min mayak burungo ena mawna fi sudu e becce mon kala tago ngo jiddon wonde gonte mo on ngurtini de Allah wi saabibe non be jonno so min gonti dum ko holno way fasaya quluna be mbiyamo be mbiya nelaado Allah wi mabbe mbiya man yu iduna joni so min gonti kaaje hol dutto min gonta masalan anene de ngurdam min nguur hol gurtinowo min hol bawdo wadde non ul wiibe alladhi fatarakum on Allah tannodo on awwala marratin arwande lawol on gonano hay por li annal qadira alal bad qadirun alal i'adati kattan do fuddude ena wawi ruttude bal hiya ahwanu taccu wattude ko wanno buri wedde e wadde taw watan on tampine koy mon Allah yi sabibe ni sa halini be kaado hala fata yunghiduna ilayka ru'usahum mabe ndimbin cewde ma koye mabbe be badani bon bon yunghiduna parce que yunghiduna mabbe ndilli ilayka fere ma usahum koye mabbe haawede koye quluna be gona wiide e jalkidde non mata huwa ummi tal biida ngel holna wanas sebe bimo non ul wiibe asa yama jo an yakuna qariban taw ko malli ama jo laato taw ko malli yawma yad'ukum nyalawma Allah noddi on ummade goble e dem tajibuna noto don noddanu makko e der goble he bi hamdihi e yettude Allah e yemirore Allah wata zunnuna cikkon illa bistum on medani wonde aduna he illa qalilan sawana seda sabu kul huli ko jidon ko o bul wiibe li o bul li ibadi wi jiyabam julbe be yaquluna sebe kalda e heferebe yebe kalan allati ahsanu burgol moddude so tawi julbe be ene kalda e heferebe yebe kal kongudi moddi o to be kalde mabbe kongudi bondi de wonno be do ko huda andi julbe be en biyannobe onon ko jeygol paadon onon ko malkisabe julbe en biyannobe Allah wi ala kalanebe kongudi bel inna shaytana sabu saydane yanzagu baynad baynahum hakkul mabbe inna shaytana kana latanima lil insani wanande neddanke adu won ko ganyo mubinan penyen don ganyo rabbukum jawman a'lamu bikum kanko buri andude on in yasha so welama yarhamkum o yurmo on o jaban on tubu buya aw walla in yasha so welama don yu'azzibukum aw lefta on o wara on wa ma arsalnaka allawi min nalani magan ka boylate ka baylado alhali sambawnabe alhali be gongdin Allah ala wa rabbuka jawmi a'lamu kanko buri andude bi man fis samawati wal ardi ben wonbe asamanuji ben wonbe leydi allawi min buri andude ben wala gada faddalna wallahi min burni ba'dan nabiyina yogay annababe ala ba'dina yoga be do min kalde mumen kongol be do min burni ben cehilago hakkunde amen mumen be do min nawidu men dow asamanuji wa atayna dawuda min dokkina annabi dawuda non zaburan deftere ne wi'eni min dokki annabi dawuda deftere ne wi'e zabur min dokki mo dum biyama simore deftere dawuda nde de wonno kambe hefere be girbe dawuda deftere mo wadi ko temedere capande joyi simore simore fo bunde juude e deftere he rubu min alqur'ani fana bal qur'ana bunde hen rabbide e ba masalan
وأكثرها قدر سورة إذا جاء نصر الله قرني هن رب الدفوق إذا جاء نصر الله أيوة كفرد دمتان وكلها نون دعاء وياما نون كان خير دفتر مكو كانكو ففوق دعاء وتحميد جتالي الله أكو دقي على دفتره وهرمي على دفتره فريلا على دفتره كيرين على دفتره نياوجن على دفتره ففوق على دو تنونيا ibe udu ulazina nodde ben za'amtu nodde be kalbi dum ko Allah nodde Isa en Uzairu en fala amlikuna be kattanta kasfat durri uncude lor ankum gamodon wala tahwilan be kattanta waylide lor o fewde mo godbe be bawa ittude sumi adde mon be bawa ittude be no bangi god be bawa ittande on be bawa wattude bangi goddo hedi dum non nodde be yemballon ulaika alladhina be ngoni ben yad'una be noddoton be noddoton dewaton be biidon ko Allah be mon beede be biidon ko Allah men hono malaikaaji el Zubayr en Uzairu en Isa en ben de kam yabtaghuna en dabba ila rabbihim fewde jumen al wasilata jokkorgal ben de kam gandum e dewde be ara aqrabu buro ballade fewde Allah wa yarjuna e njortide kay rahmatahu yurmende Allah wa yaqafuna be kuline kay adabahu lefte Allah ndeke be ngona Allah Allah la ko huli wala ayyo qabli yanam de suram de litter musul gala ngel nan banda min dem gaddan inna adaba rabbika ay laftajama kana latiman mahzuran ko denteten wa in min qaryatin ala wuro illa nahnu sawana minen muhlikuha ko min jogorbe halkuti dum qabla yawmal qiyamati qabla yawmil qiyamati ko adi daragol darga o wi wuro wongoy aduna he mamin kalku dum ko adi darga darafa mamin kalku dum aw mu'azzibuha walla ko minen ngoni leptobe wuro ngo adaban tashadidan chattude don latima fil kitabi tahul mahfuz ana hadani an nursila bil ayati de min gaddata kawnide de be biyo min gaddu kambe heferebe be ebe bi ma toujours ya addu hunde an nela Allah addu dum do wala min dum do wala min dum do hadani min addude dum andi wonde be bi yo nela Allah egginan be kaaje de wonde be bi yo nela do wurtinan be maybe mabbe fo be kaali ha heewi Allah wi mi hada be nela do yidi be mi adda dum nela do yidi yo addu fam wana en ronki ala wana en ronki addude dum kono non en jeya e aadaaji Allah tabaraka wa taala so tawi o addi hawninde so joomu en calima halkalde leñol ne hay so wodi hen warabe wada heddibe tan leddi keddidi mum kala hen leñol o halko dum ha laabi onen annabi god وما منعنا هداني من أن نرسل من نلدة بالآيات كأبدن بيده إلا سوانا نون أنكال كدومن أنا من جيدهم دول وآتينا سب من دكين سمود لجن ويني الناغة من دكين بين نجلوبا مبصرة نجلوبا وهاوني نغدا كفنج فظلموا بنجد بها نجلوبا با مكالكا وما نرسل بالآيات كل بن دياب نغوتمن من بيانما inna rabbaka jami'a hada bin nasi wonde umu filti yimbe beta bange gandal e hattan kambe fo be ngoni koy tamande Allah haalambe dum hoto hul hay goto Allah woni denowo e bane mabbe wa ma ja'alna ar-ru'yata Allah wi min badani ar-ru'ya koydol allati no ngol arayna min kullu ma jamma lisra illa fitlin nasi wonande makkana be penni be jartodini ne biida be wonde yi asaman jirbe artibe penni be jartodini be ngonti hefere wasajratal mal'una likki kudaki fil qur'ani gonte qur'ana hono sajaratu zaqumi andi fudi koy hakkunde jahannama Allah wi min badri kin kedi min kaldi dum ko jarabu e bele be jedda e tol sunnirte lekki wi e min kulbinire be lekki ki kono fa ma yaziduhum beydani be kulbin gongol illa dughyanan so wana bewre kabiran mawt wadhkur janfa iz qulna lil malaikati to man min biyani malaikaji di usjudu naytona deedi adama badane adama sali fasajadu kambe fo be nay wana ngal goral do non yesu jantu liman khalaqta warande on mo takda dinan e bakkere takda dum e bakkere ha andi dinan ko min din wana mansubun bin al khafid dinan
منصوب بنسبة تاك مفعول لو منصوب بنسبة الخافض أو ما تقرأ ده لا أو أرى أي تك يا مبورن دا إدو أم جيل سجندم توال حال من بوري من تقرأ مكوي جينغول لئن أخرتني والله سانمني كم أواسي ورتمي إلى يوم القيامة ها نلاو مدارنغا ساوبي كم بدووري لا يتنقل مقرد بالله إلى سيدا إبن دين دا هين تنكم على كم باو من قال الله بيم إيه إذهب يا بمني منون وانا ها درنغا كونكو ها نفخة الأولى فمن تبعك منهم كلايما بدوديما فإن جهنم جزاؤكم ونجبدمون أن أمت بفوق جزاء جبد جهنم كون جبد موفورا كون كبير جهنم الله بيم يمين واستفزز دل نير من استدعت منهم كلايما مكتن دل نير بصوتك صوتما يا وات كلرناج وات مسكاج وات مثلا تمتماج وات مثلا بوباج كون فيودي غوفول دل نير يبه دلو wat yengulen waday be yengulen Allah wi waday be yengulen ko gaadi fota Allah di Allah yimi yemin ma wastafziz wadbe yengul man istadata minhum bi sawtika dillinirbe katuma am yamirima wa ajlibaihim wat e ma khaylika waddo pucci walla jemira am parantebe ma yo baddo pucci jaha ngofiro ya Allah pucci di aha yebe ya wan non mi yamiri yebe ngofir Allah pucci wa rajilika wat kadi koyde ma jamira kadi yarobe koyde ngofir ya Allah koyde njara koyde jaha be njolay otoji ngofo ya Allah be njolay pucci ngofo ya Allah be njolay sarataji jaado ha goli na toyde masalan baba mal be njolay otoji naatoyde baba mal be ngala pasuji nyekka ha goli naatoyde baba mal o wi ko Allah wi non iblis yo wat fode mato pas jolay sare walla o en jidum Allah wi non wono wa sharikuhum Allah wi ya rendu e mabbe fil amwali to bange jawdele mabbe mi yamirima yebe paggito jawdele de no harmiri kala no harmiri yo hewtan jomum wana yo dan ko nyami ala ko yo hew jawdi tan no dañir fu yo hewtan ne irbe dum min yamiri pama dum kadi no wodi kewa jawdi kewirano dagiraki pirlita jawdi kadi no hanirani Allah min yamiri wa sharikum fil amwal wal auladi mi yima rendo e mabbe to bange bibbe ra'atahu salasan وأتى منها بالأولاد فإن الشيطان شريكه فيهم ساسيري دب تشيرلتت أسي فن داكو غد رستام وانا نون بيندن ايو غد رستانيمو كم تان داب yeso serde ma tati dokkudon dañjon hen bibbe wadbe ha heewi seydane rendane ma gaga jina kay dum taw jinani hen duma kadini hen dum wana jina kono kam hen kam majjani de dum woni fa inna shaytana sharikuhu fihim seydane rende makko e mabbe wana seydane jibini hen o jibini hen wa sharikum fil amwali wal aulad wa'iduhum fadan bi an iblis jobdi ala ummital ala allawi wa ma ya'iduhum ash-shaytan seydane non fadanani be dum illa ghururan so wana komt inna ibadi jiyabam julbe be laysa laka alayhim alanama e dow mumen suldanun dole wa kafa bi rabbika yuni jome wakilan deno wa alhalim e mada an Allah ha nelal Allah ko Allah renma rabbukum jomon allazi ko on yuzji mo ganduda mo ene dongna lakum wona donal fulka laade fil bahari to bange maayo geet Allah wi ko kanyum dongnata laade to geet di tabatagu nga ha dabbon jolane geet payon masalan Espagne dan otoji odan jeeya Allah wi ko bodi non inna shaytana wa in kana qadiran ala alwaswasati bi aqdarillahi fallahu arhamu bi ibadihi o wi shaytane
hayso jogiima hattan e soksokinde e hoddiro Allah seyɗaane soksokinte e ma ñekkinma gila ɗo haa goli kono ko hoddiro Allah yo ko waawema ko se Allah wi wat noon fallahu arhamu bi ibadihi Allah woni jurmotoɗo jiyaaɓe mum wa huwa yadfa'u anhum kaydahu kanko woni duñowo ga jiyaaɓe e peeje seyɗaane wasarrahu e rodde mum fal ma'sumu mo o wi deenaɗo ko man asamahu llahu mo Allah reeni tan woni deenaɗo wa laysa lil abdi qudratun alana maccuɗo hattan tokkinema ala ko mbawɗa hen ko Allah tan wallanma e ɗum o wi gorko goto ne wiya ya fa'i o itti ñaawore nde koto sazaliyu o wi anna mimma yu'anu ala daf'i waswasati shaytani woni nde ganduɗa nde ene wallitore e duñgol cokcogingol seyɗane annaka enda waswasatihi laka so seyɗane soksokine ma an neɗɗo seyɗane naati e ɓernde ma woodi ko miñiɗa ko boni o wi tada o ballina yadakal yumna jungo ma ñaama ngo ballina ɗum pawa ɗum ala janibi e bange sadrika beccal ma al yusra nano mbaɗani jungo ma bi hiza'il qalbi ha sawdo sara ɓernde ɗo biya subhanallahi malikil quddus laqil fa'ali kala oɗo duwaw laabi jeeɗiɗi sa wi noon biya in yata'ayyidhibkum wa ya'ti bi khalqin jadidin wa ma zalika ala allahi bi azizin rabbukum alladhi yusji lakum al-fulka fil bahri kala ɗum o wi wonde so tawi a waɗi noon o wi Allah renma e bane makko oɗo kuɗaɗo ɗum woni rabbukum jomon alladhi ko on yusji mo ene dongnana lakum wonande on alfulka laaɗe bil bahri e maayoli tabtagu nga ha ɗaɓɓon min fadlihi e ɓural Allah innahu ɓu Allah kana laatima bikum e mon rahiman ko jurmotoɗo omo eltani on laaɗe wa ida massakum durbi on fil bahri e nder maayo geej on kuli oɗon jogori yoolade ñande hen jiya dalla majja man tad'una ɓe ndewanno ɗum ko wona Allah illa iyyahu so wana Allah fo ho majjar halaba fa innakum tad'unahu wahdahu so tawi geej hankande ñanñi finni ala noddete don so wana Allah ay hedo jimdi ceerno Abdourahmane Balaji wi hay Touba dardartini ñande hen o wi beddi sowetas deke sowet o wi ñande Allah hoddiri mayde sowetas dandata on fi Abdourahmane Balaji wi o wi mayo geej finni e pay makka wi hay Touba darti so sefa jom bato o kañum dardartini e jaltini sowetade totta yimɓe wi balle poyde falamma najjakum tumani ɗin dandi on e yoolayru min jettiri on ilal barri fewde jeeri aaratum tan ɗurno ɗon ga gonɗinde Allah wa kana al insanu latima neɗɗanke kafuran ko jeddowo nema Allah afa amintum yati on koloto an yakhsifa bikum nde Allah munnata on e leydi janibal barri to bangi jeeri oɗon kooli ɗum aw yursila alaykum hasiban walla Allah nela e moɗon kaaje kalka on summa la tajidu lakum on dañata wonande on wakila denowo on e hen am amintum walla on koloto an yu'idakum fihi nde Allah ruttata on e geji he talatan lawol ukhra gongol fa alaykum onela e modon qasifan rihi hendu ndu helalaka onon fof fa yughriqakum o yola on o yolta on bima kafartum sabu ko jedduno don thumma la tajidu lakum on dañata wonande on alayna e do amen bihi e ko min badi ko tabi'an dewowo ene masalan dewowo mo ene walla on mo ene namdo holko min badiri ni odon daña dum so min joola on onon fof maayon min sabu ko jeddudon Allah on dañata kaalowo caggal dum way sayo pourquoi biyo non Allah on dañata on min bad on belli wala qad karramna wallahi min teddini bani adama bibbe adama min teddiniribe gandal e haalde e fotondirde tago e ko wana so joomum maayi kadi looti Allah ko teddinde bani adama kala ko wana bani adama yarata ko koyde bale watta pade so huwi labbintako ala wutti ala wudere kala ko wana bani adama suuraki so maayi dasete o neddo non so maayi lootete ha laaba borne comci ase ha luggido ubbe neɗɗo tan dañi ɗum
jolay laana sene yaha ndiyam jolay oto sene yaha jeeri walla waddo daaba ko wana dum ko fu yarata ko koyde mum so weli dum so metti allawi wa hamalnahum min adama fil barri e jeeri sebe jaha e jeeri e daabeje wal bahri to bange maayo be jolay laade wa razaqnahum min garziginibe min ad-dayyibati e gede dagiide wa faddalnahum min burnibe ala kathirin e dow ko heewi mimman khalaqna ben ko min tagi mimman khalaqna e ko min tagi ko wayno mumante won e ponji Allah wi min burni tagore ni naddo e dendangal gedde min tangno tafdilan e burnugol Allah wi yawma nad'u hay malaikaji ne hen sabu annabaat buri malaikaji forte wana Allah wi jangto yawma nad'u nyalamo min noddi kullu unasin kala leñol yo leñol min nadda dum bi imami mi gardido dum en kala leñol yo leñol gol min nelno e aduna he moƴƴinɓe ɓe e bonnuɓe ɓe fof ardiɓe ɓe goto fof min nodda mawɗo mum min nodda Allah wi daro faman utiya kala dokkaɗo kitabahu kayid mum rokkira bi yaminihi jungo mum ñaamo ɓen goni malaɓe fa ulaika ɓeeɗo yaqra'una ɓeeɗo ɓe woni jangoɓe kitabahum kayitaji mumen wala yuzlamuna ɓe fuu ɓe toñataki fatilan fodde garawel tamaro ɓe gustantaki golle men wa man kana fi hadihi kala mo woni e oɗo aduna a'ma ko gumɗo ga gonga kala gumɗo ga gonga e oɗo aduna ko huwa oɗo fil akhirah a'ma ko gumowo lawol dadal sa wumi ga gonga ha yi lakar guma lawol dadal alay sago nata aljanna wana en mbi bañas meɗino yaade misra ɗa ha Huseyni gumɗo goto gando ene wonno ɗon on ari wimo o anani ɓaleɓe ga ene paccira Qur'ana kono ko tawil tan ɓe kaldata ɓe pirtata Qur'ana o no nassi o ardini en saji ɓe tawla tan ɓe mbiya ɓe tawla pourquoi ɓe tawla kanko baña so jaabimo wimo so tawi Qur'ana tawla ɗum musat o wi ala musata o wi aha kay ni Allah wiyani o man kana fi hadhihi a'ma wa huwa fil akhirati a'ma on mo laati ko gumɗo ɗo e aduna ko gumma wala kala joni holɗam gumdam joni an wana gumɗo sa mayi kadi gumuya toon en nafma ade wayna gumdam gite ɗam Allah haala mo gumdam gonga sa wumi ga yiide gonga sa hila kana wumat lawol dadal te ko tawle so tawla ka ayata non aɗa yiɗi jalkidde ko yidde jalkidde yimɓe tan kono gasaani wa adallu sabilan o wonata majjuɗo laawol kala laawol daɗal o majjat heen wa nasala aya garowo o jippi ko fi saqifin anani dey wa qad sa'alu nokkugol wiye saqif ɓe namdinoma nelaɗo sallah sallam an yuhrima wadiyahum yo nelaɗo cangol maɓɓe ngol eywa masalan yo nelaɗo harminan ɓe ngol hay gooto hoto yerɗo hoto ñalɗon ɗa'ifanaɓe ɓe mbi minen min mbawa nadde e diine ma o ha dokka min gueɗe ɗe min basarto arabeɓe tawa minen min gaskata jawdi amen tawa minen min jaata jihade tawa so min juula min nangata e koppi mbino nelaɗal tawa kadi kala momin ñaami riba mum ne dagani min kala momin ñamɗo riba amen yoɓa min momin ñamani ɗum riba firte ɗacca amin min dafmito e allata Allah amin biyeteɗo laata o duuɓi fodde hitande hamin komin mbaɗi hadiyaji hen ko on saaha min kela min jaɓa Allah cangol amin ngol mbaɗa ɗum cangol hurum hono no mbaɗɗirɗa makka hurum ni so tawi aara beɓe mbi ko mbaɗirɗa ni mbiya ko Allah yamirma nelaɗo Allah deƴƴi nelaɗo jaɓaki ɓe cikki noon ko nelaɗo deƴƴiri ko ene jogori rokkude ɓe keɓe jiɗi ko Allah jippini aya garo Allah wi wo in kaadu ɓe ɗeɓi
la yaftinunaka ebe pinnin ma an alladhi ganden hunde awhayna ilayka min bahi fewde ma be jidino ittude ma hen de taftariya bele pepino da alayna e amen ghayra allawi wa idan sawadino dum la takhazuka mabe jogitteno khalilan kasihin mab allawi walawla an habbatana sanno san wana minen tabitin ma e gonga e rendema wallahi laqad kitta adebino tarkanu oñade ilayhim fewde mabbe shay'an seda adebino oñade mabbe hunde seeda adebi oñade mabbe adebi wadande be jiido ko qalilan chatta kono non ko idan sa oñinoma wallahi la azaqnaka min menne tena jifa cowande lepte al hayati ngurda wa jifa e cowande lepte al mamati mayde so tawi a wadino ko be bi ko min lepte tan lepte bande summa la tajidu laka tawa kadi a dañanta wonande men nasiran kaɗo somin mbi emin banma ɗum kaɗowo ala aya garowo jippi kono yahudiyankoɓe mbimo yahudiyankoɓe wonnoɓe madina bani quraysata en ɓe mbinelaɗo in kunta nabiyan so tawi an ko a annabi ko gonga ko allah nelma fa alhik bishami dokku san fa toon fa innaha abdul anbiya kala annabi nelanoɗo toon woni pale mum dum non tay ka annabi fato ko ngone wiido non neraɗo Allah jippini aya garo Allah wi wa in ko woni fi ka duube debino la yastafizunaka ibe dillin ma min al ardi umrade madinatul munawwar li yukhrijuka minha bele be jaltin ma e der madina wa idan se be jaltinino ma wallahi se be badino feere ha yalti wuro la yalbasuna be nyibatano khalfaka caggal ma e der wuro ngo illa qalilan so wana sede min kalkal haɗani mi halkude madina so wona aɗa hen ñande ɓe murti haɓe jaltinma jaltuɗa on jamma ɓe finata e wuure he wala ka ɓe payi sabu ɗum sunnata ko sunna man qad arsalna ɓen ɓe min nelno qablaka ko adima min rusulina e nelaɓe amen kala annabi mo min nelno so yalti wuro ngo nelanongo caggal mum ko bane lutata ɗum wala tajidu adanyanta li sunnatina wanande sunna amen o tahwilan gostitogal aqimis salata nyibe julde di duluki shamsi ummarade de nange oni en ta nange hore sa nange hore ila ghasaqil layli tuggude nange hore oni ha huccita nibbere jamma ha huccita nibbere jamma tusubar takkusan futuro geej wa qur'an al-fajr julde subaka julde inna qur'an al-fajr ay julde subaka kana latima mashhudan ko ene seede malaikaji garoji takkusan di don di balata ha subaka juule so subaka ne juule malaikaji nyaldoje maadi ko den garata nyalda ma di yenta di tello kanji fo idi kawra subaka o yido di gara takkusan garoji takkusan di nyaldude maadi yenta pata dow garoji takkusan di tawndira takkusan so di yenti di keddo so di keddo baldoje maadi salatu iya nyaldoje maadi tello di tawndira baldoje maadi salatu di kawra don woni kana mashhudan wa min al-layl hunde e jamma hunde e jamma o wiya kay jul ha weta de ko hunde e jamma fatahajjad jul bihi julta qur'an hunde e jamma julta qur'an lima fi hadith kana yaqumu al-laylu hatta tawarramat qadamahu homo julanno jamma ha koyde makko buuta fa qalat lahu aisha yumma aisha wimo atafa'ala dhalika wa qad ghafara Allah laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara anela dada hawnide Allah yaafi mama kala ko gollunoda ko adi e ngurnam ma e ko jogorda golloyde pop Allah wi yaafima fa qala nelado wi afala akuna abdan shakura min kay ko maccudo man to wonema Allah Allah sago wala dum wali ghayrihi takfirun li zunubi ko wana nelado Allah non kanyum ko yaafede wadi sago wana nelado non ko mantude Allah waditi wa khadarati e gofi mutahajjuduhu sallallahu alaihi wasallam yazid fi ramadan wala fi ghayrihi ala salati asra rak'atin wiyama rasul sallallahu alaihi wasallam ko arka e ko wana ko fu ko darde sappoyte do julat
rak anani isnatani khafifatani hen dido ko koyde hen didi ko darde koyde wa ma baqiya diwalum keddide fof juudi non hewno wadde woni beydogol wana ndema e farillaji di anani aywa an tan non leñol ma ala hen aw fadilatu ala salawati almafrudati an non ko nelaado Allah nafdu dum be waade kono farilla ni fa amma enen non ken yida wala dum jangunden asaya majo an yaba asaka nde ñimnantuma rabbuka joome yawmal qiyamati maqama mahmudan mo ganduɗa mo ene yette eywa ñande yawmal qiyamati eywa annaba fof ko kuli ko an ñande hen ma wi aɗa suusi mbimi ñande hen ko annabaɓe kuli ko ma susɗum an neraɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗum mbaɗirmi noon beele feeña ɓural ma e annabaɓe toon ñande hen wiyama ñande hen so tagore nde fo renti darima duuɓi fodde ujunnaje capanɗe joyyi ha koyngal gotal ujunnaje temedere koyngal yabba ɗum hankanti yimɓe cuuno hankanti yimɓe fof mbaɗa mobilis ɓayata baba adama ɓe ñaago baba adama tefore so ɓe ñaaguima baba adama tefore o wiya min de mi ñaamino lekki mboɗo huli noon so tawi mi haalani on ɗum hannde nafata kam mi suusa yaade to Allah oɗon mbawi faade to baba Nuhu toon ɓe jetto baba Nuhu ɓe ñaago ɗum tefore baba Nuhu wiya min nene eyyi momi huuɗino yimɓe am nde cali jabde Allah ɗum noon payato Ibrahima mi hoolaki hannde Allah no jiirum ɗum ni famani payato Ibrahima min mi meeɗino fende laabi tati e penale makko ɗe noon wona penale o penale to Allah ɗo wino inni saqimun e ɗo wino joom suudu makko lamɗo goto kuɗaɗo no woodi kala mo andi kañum resi o no kala neɗɗo mo a garduɗa so andi ko a resi ɗum ɗon o heptat so bane debbo noon heftata yo arde bana Ibrahima noon arde joom suudu muɗum o ko banam debbo nden fenade o wiyata ɗum wona fenade o wi kanko de ñande hen huuli Allah saabu o meeɗino haalde ɗen gueɗe ɗum noon payete Muhammadin do payete Moussa ɓe yimɓe tagore nde fof payeto annabi Moussa ɓe ñaago annabi Moussa wi minen de inni qataltu nafsan mi meeɗino warde neɗɗo Allah yaafimama kono hannde mi hoolaki ne wawi taw wultima payeto annabi Isa yimɓe ɓe payeto annabi Isa ɓe mbiya minnene ne annabi Isa wiyaɓe kamɓe minne maymi nde yimɓe ɓe mbino komi Allah mi welaka mi Allah ne andi kadi mi welaka kono mi hoolaki Allah payeto nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓe gara e nelaɗo Allah nelaɗo wiyaɓe analaha ɗum ɗo oɗo martaba ko min tan jeeyi ɗum o martaba ko min tan jeeyi ɗum ala jeeyɗo on saaha fa yasta'zinullaha o sakkitino Allah Allah yamiramo o fukko e leydi o sujjana Allah o manta Allah mantoje mawɗe Allah wimo irfa ra'asaka ɓamtu hoore ma o ɓul tasma haal kala ko kalɗa keɗeneɗa wasfa tashfa tef jaɓaneɗa tefore wasal tuuɗa ñaago dokkeɗa on saaha ɓamto hoore makko o fi gandi noon leñol ngol tagore nde fof on saaha ñaawe naatoɓe aljanna naata aljanna naatoɓe jeygol naata jeygol caggal ɗum o rutto kanko nelaɗo Allah fayta jeygol to o tefa kala mo ganduɗa ɓernde mum fodde gabbel nengu noon woni masalan mettellu gabbel gonowel e nder hunuko mungel fodde ɗum e famɗude so tawi aɗa gonɗini aɗa o yaltinma e jeygol on nanno e ma aljanna ataɓe jeygol kewatadema to o fil hadisi ana sayyidu wuldi adama o wi kala ɓi adama ko jibini min woni ko ho wala fakhra mi wasaki wa bi yadi liwa'ul hamdi ana sayyidu wuldi adama kala ko adama jibinno min ɓuri ɗum woni dalilu wiinoɓe wonde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam hol dalilu wiede kañum ɓuri tagore nde fof ɗo ko dalilu ko hadis kanko wi noon dalilu ko kanko wi min noon kanko wi ko kowo ɓi adama wala fakhra wa bi yadi liwa'ul hamdi darappo yettode Allah koye jungam woni ñande yawmal qiyamati wala fakhra adamu faman dunahu tahta liwa'i tuggude adama ha yetti yawmal qiyamati goto fof ko listarpo am wonata min goto jogoto darappo woni asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda o qul wi rabbi joomam adkhilni de nelaɗo naati na ummi madina lamma umira bil hijrati de nelaɗo yamira yo umma makka faya madinatu munawwara o feroya Allah wi sa yehi wo qul wi rabbi joomam adkhilni nanam madinatu munawwara mudo khala natirde sidigin gongantago
naatande nde welande la ara fihi ma akrahu Allah hoto hollam e wure he ko mi yida wa akhrijini jomam mbodo nyaagi ma an Allah ya yaltiname makka mukhraja yaltirde sidgin gongantago somi yalti makka hoto bernam yeccito makka ha dar ngadaro o nyaagi dum nelaado Allah nelaado nyaagi dum Allah o wi Allah Allah wi mo sa naati madina nyaago mimi o rakke yo Allah holle kala ko jidda e der madina tuma nawara sa yalti makka nyaago mi mami rakke hoto Allah holle kada ruttoro makka kala kede yidira makka to Allah holle dum nelaada ma yecci makka wala hajudo madina tuma nawara buri makka ta fur makka nawan ton yimbe wuro ngo yodde walla mojjude walla welde ala nawi makka yimbe wana makka yete ede ko suudu ndu dum woni to dum tan woni faayide e der makka suudu kaaba dum woni makka ko suudu kaaba woni makka ko magama ibrahima woni makka ko safa e marwa woni makka ko mina woni makka ko muzdalifa woni makka ko badnul muhassar woni makka ko jabratul agabata woni makka ko arfa ko di ko ala to di ko e hor fosi haydara wuro go bolgo sayidi hajjaba sokala madina buri nela dalla nan ton sahabaɓe nelaɗo Allah nan toon ɓiɓɓe nelaɗo Allah nan toon rewɓe nelaɗo Allah nan toon ɓe fof nan toon gubba toon ɓuuri ga so wona yumma harjata ala keddiɗo makko fof nana madina kala ko resno nana madina waja alli waɗanan milla dun kaɗo ma sulɗanan doole nasiran ɗe ganduɗa balloje ya hokkam doole ɗe enen ballami e anƴi am o qul wi sa natti makka ummima arti fathu makkata mbiya ja alhaqqu gonga arti e nder makka holɗum l'islam wa zahaga ñobbima al baɗilu fenade koye boni innal baɗila ay fenade kana laatima zahuqan koko ñobboto koko iwata ha laaɓa ñalawmo nelaɗo Allah natti makka ne ummi madinatu munawwara o tawi suudu kaaba ndu temedde tati e capanɗe jeegom jalan ene haɓɓa e dow mayru omo jogui sawru makko ɗum wiya anani nde ja alhaq waza hagal ba ɗum wiwa jalangeji camay leydi wonu nazzilu Allah wi emin jippina minal qur'ani e qur'ana ma huwa no nden hunde shifa unde ene sellina ummorade majjire walla nde ene sellina rafiji lima warada a jangino wa rahmatun e yurmede kono ko lil mu'minina wonande gonɗinɓe ɗum ay gonɗinɗo qur'ana ne safara ɗum kala gonɗinɗo qur'ana sa safrorima qur'ana tan a sellat sa gonɗinani noon a sellata haɗata yimɓeɓe sellude ko cayso yaagu yimɓeɓe haɗa yimɓeɓe sellude kala hande mo jiiɗa ene safroro qur'ana ko ganduɗo e hoore makko kanko addoto haalandema ɗum ala ɗo mi yahaani de hay ndar mi yehino ñande mi yehi ha yombol ñande mi yehi ha kanmaniyel ñande mi yehi sas femme hôpital femme o haalama fof joni noon minne mi arti ga ɓe mbi kadi yomi ƴeewa ga kadi yomi rutto e seereɓe kadi ay ɗo ko ɓaawo donkal il faut ko ɓurano safruma alqur'anu yaalu wala yula alayhi qur'ana atoto wattintako kay a wona ɗayɗo kay a wona bet tawi kay a wona bet qur'ana wattintako atoto tawi ka bet noon jaha wuro soogi jaha mbooj halkuma waɗa e ma ndiyameji ha bone naata e ma kalis ma gasa ha laaɓa komi gaynuɗo de a gaynat kay gatta e makko ɓeya windana ay dokkamo temedere capanɗe joyyi mbiya komi gaynuɗo ɗum a jogori sellude hay sa rinkima kamiɗo ama ya waɗi hoorema ka kangal Allah wi wonu nazzilu ko ma piɓa eyyo o wi lima warada Allah wi khudh min alqur'ani ma shi'ta lima shi'ta nangu e qur'ana ko jidda gollira ko jidda wa warada kadi joli nelaado Allah wi mallam yastashaffa on mo safroraki bil qur'ani la shafahu Allah nelaado Allah wi mo safroraki qur'ana Allah sellinta dum sellata kala mo safroraki qur'ana sellata o tappin hoorema a sellata a ñawatan tuuba sellinta ñawnat ɗum donkuɗen famde so pingima ɗo pingu wonko musannama natti paama a ñawi ɗo pingu o woni ɗo ɗon ko ñaw woni ɗon
sanna aɗa jogii leytel sa taƴi ma taw no ool te docteur ko say kala jibinaɗo ene jogii rafiiji sa jibinama tan a rafete Allah waɗa e ma rafiiji ɗi ɗon ɗanoto ɗi ɗanoto koye nder neɗɗo o koye nder neɗɗo o ɗi ɗanoto e nder ma to ɗi gonata ɗi mbeeƴa ala fof ko cirgui taƴi so wona neɗɗo e ɗin ɗaani tan rafiengel nan ɗaani kanko docteur noon sa ala makko ano yimɓe ko seedeneji woni hen ko seedeneji so jomum heewi kalis seeɗa sa fof yahata wiya ƴeewoya ƴeewanam waɗanma analyse par ce que min wona ƴeewanam ɓannam ndu sa woni patron amour tat jaaha toon ɓe waɗa mbaɗa hunde ha ɓuufa waɗa pufa ha ɓoya o mbima kase ma waɗi waɗi ɗum ɗo joni noon ala ko bindantami haydara ya neɗɗo wiyanima haydara ka ɗayi ɗo joni o windanma ordonnance o iwima pourtant an aɗa selli noon ay gono o ko mbindanɗami kam seeɗa pour mi yeroya aɗa sego aɗa andi ɓe ɓalliɗi joni mbaɗi dos quoi ay o windama a ñawano de o yiyanema ñaw kono o yi microbe oya ñaw oya nan nder ɓannuma kono ko waɗani ɗo jaɓan ummade joni o windanma ordonnance mo windanma ko on toɓɓata toɓɓel ngel o tigui ko way kono kuural ni naata e ɓanndu ma sa yari so foɗɗe mum so pingu mum so waɗi culuk e ɓanndu ma tan koto microbe to fayi so yettima tan jirguito ɗum tan hunde nde pusa saro e ɓanndu ma ñawa haydara musaranam sa ɓooyi mbatta wiide inde ɗo elle walla bamgo joni oɗo dumano mi rokkiti o sellute walla bamgol men o waɗa ɗo kadi o hunde makko o adda pomade o adda siro ma yayar to natta muusa so ɓooyi ga muusa so ɓooyi cafroɗa ɗo kadi sella ɗo kadi muusa so ɓooyi ɗo kadi sella sago mbaɗɗa opére par ce que joni ñaw ngu wonko naata e ɓanndu ma ha ɓoyi mbi aɗa wonde tension ha ɓoyi mbi aɗa wonde diabète so ɓooyi maya wattabinanma kala ɓurɗo susde docteur o ɓuuri ñawde watta haqqille kala tan neɗɗo mo mbiyeɗa ɓurɗo susde docteur o ɓuuri ñawde kala biyete kañum ɓuuri wonde patron on ɓuuri ñawde ay miskinal a meeɗa yiide a meeɗi an foto nanɗa miskinal a ara jebe a meeɗa nande garaɗe jebe taw miskino don toon sa a meeɗa yiide nonde jebe ndemowo tan haqiqa a meeɗa nande ɗi ƴewta ƴewta miskinel Allah wiyata meeɗi ñawde ñawata miskinal maya tan ko ñawata docteur ko say ne andi ko ala docteur ha gas kala mo mbiɗe ordonnance eɓe gandi way sodde moɓe janna oɗo so tawde ƴewata hay ordonnance cirti sa yeehi ɗo joni tan ɗo hôpital uji Dakar en ɗum ɗo ji sa tim miskino Allah so yettimi winde nde ordonnance temen nayi o winde capantati ujunere eɓe gandi ko caysiyagal wona hiddara wala safara ko caysiyago miskinal ñawata re erni en adataki ɗum nanda erni en ni ɓoyan jooɗi erni en re en jeɓeɗe en tension en a meeɗa miskin don to sakuji ara ɗum yo tuupeji meeɗa arede tension artade te ɓe mbiya gofol wonde tension yiɓe gara kamɓe gofol wona wonde tension gueɗe ɗiɗi a meeɗa nande yimɓe ɓe a meeɗa nande patron wiya ko sukuña a meeɗi ɗum nante a meeɗi Ablaye Wadda wiya ko sukuña Karim Wadda woni sukuña Macky Sall woni sukuña a meeɗi nande ɗum sukuña fof ko miskino ko caysiyago ko caysiyagal tan haydara kala nanɗa ko sukuña ko miskino Allah kala nanɗa tan wiyaɓe kaari ko sukuña andi ko miskino walla ala koreji jogui koreji mbiya a meeɗa nande ceerno ñamoɗo wiya ko sukuña ceerno khalifaɓe ɓe won ceerno balen Sirine Abdou en a meeɗi nande gurdam Sirine Abdou wiya ko sukuña caysiyagal ceerno mo nanɗa wiya ko sukuña fof ko miskino patron wonta ceerno mawɗo wonta sinno no wonna kay ma ara ceerno ko ma won kam ceerno kam mawɗo kam wiya ko sukuña yimɓe kam nankoya walla wiya kam ministére kaari e Macky Sall ko sukuña walla Abdou Mbaye ko sukuña kono anana fa ceerno far badde ɗa o somi tan ko gawlo saabu Allah wawde sukuña kono joni ananta wontade woodade anade wona gonga woodade a faami ɗon malla mi stasaffa bil qur'ani mo safrata qur'ana la safahu llahu Allah sellinta ɗum o qila innaha li tab'idi won wiɓe min o ko tab'idi wal ma'na anna minhu ma yashfi min al amrad woni ma'na o nunazzilu min al qur'ani min o so en jaari ko bayani ko qur'ana fof ene safra so en jaari noon ko tab'idi ene qur'ana ko ene safra وننزل من القرآن جبين هون القرآن كسفرة من الأمراض كالفاتحة كوين فاتحة وآيات الشفاء بين شفرة
fami نعم fami don de نعم rafiji dow rafiji nder fof berde qur'an en safra nder en safra boobal en safra bernde ma نعم hakkude ma e Allah نعم qur'an en safra en safra bandu ma so ñewi نعم dum ittani o wi ko non ko lil mu'minin fa humul muntafi'una ko be ngoli naftortobe ma gongi naftorda wana e duna ghayrihim walakin yustaradu ala sagodo so tawi ada hutoro dum ena sarda husnul niyyati mujjinde anniyama fiba wal itigadi wal jazm bil ijabati tandita ko jabete den cellata ko amma ada wadi sinin sara ala khana sa wadi sinin sana ala khana tampino fibat fiba ko gas ko jabete tan sa hutri ni nafa cer boynaji rahmatullahi alayhi o wi qur'ana ko tikki o wi qur'ana tikki aaji de tikki mbi yimbe be kutorta ko dum jafrota ko kala mo jiida ala qur'ana ko gandude hen dum ne yimbe be ne gonde daayre en gonde muddidde en gonde haangede yew joni sa sellan joni tan ada wiya dan ka bali winde nam ayere ala momo keso be ngari den an ka ne des nyi safra yimbe wana ay ga daydo yimbe safra idu wana safa ar docteur ndo wana safara ay o so dana wana kefer isa wi gudan wana safar ga ñewi Allah wi ko safar be wana don Allah jeddi dum ta kono sa sellan dum ma ko yaaya docteur sa ya hanto safara naam sabo ya docteur sa le day ñawat sa ya be tek ma do pour laji be ñawnuma ya be tek ma pour be ñawnuma ndaña kon ya ok ya so ya ci le bol ceng da pour laji ha ban na tay ma ya yow tan ñewi tan yan docteur ñaw asel ni manali si umorno ko jobo ya cilembu te ada rodi gudan an ka day min da jara be docteur ko Allah docteur ko Allah i cerno wana Allah docteur Allah wana wadata ana ko Allah jabo Allah yima ya tafri docteur mudum ngay gasi on kay gasi say docteur ko Allah say gudan ko Allah mo haade gudan fota kono adu si yo pass tawal gartul nyalla ci le mbol naam winna na faati tan yaro o mo fay kes wala yazidu zalimina qur'ana beydata hefere illa khasaran sawana perte wa idha an'amna ala al-insani suminni mini kefero arada o durno gamantude min wana o wadda bi janibi bangil mako onyo o nyaaga wa idha masahu sharru satawi warode hebi mo basal e cadele kana o lato ye usan ko piptido yurmede Allah ul wi kullun minen e mon fof goto fo ya'malu ina golla ala shaki e lawol mum rabbukum jawman a'lam buri andude biman huwa on ahda burdo fewde sabilal lawol alunaka kambe yahudiyan kobe e be namduma an nela dal anir ruhi ko wete ruhu ko fittanu ko neddo wurdata ko addata neddo wurde ko se be namde ma hono woni e neddo holno wonire neddo be namduma wonno sababu ko makkanaabe be nela sallallahu alaihi wasallam nela to makka ena haala nabi Allah wi kambe makkanaabe mbi joni yahudiyan kobe madina be dadi fof ebe gandi ala ko majji joni nelento mabbe namde en alhaali odo gondo gal tampini en Allah goto tampini en be nedi so yahudiyan kobe wonbe madina be mbi so jehi namde de mo gettati so haalni on gettade o wana annabi wana gonga so ronki haalde ne goto wana annabi so haali dido heddi goto ko annabi namde dem sagata hol neddo jaado aduna o fof anzil qarnayn namde demo dum namde demo fityatun amanu bi rabbihim ashabul kafiya namde demo ruhu e der bandu hon heeti so haali gettede ho feni so haala hay godo feni so haali di o fi godo ko annabi be ngari be namdi nelal Allah Allah jippini wiimo yasalunaka anir ruh ebe nanu ma ruhu holto wurata e neddo wiibe ar ruhu min amri rabbi ruhu gandal Allah min mi anda hen ayta fittan to wone neddo Allah andi min mi anda dum be jinno ebe gandi dum ala gandu sona Allah be jidi don ko libdam do kay kis wa ma utitu min al ilmi
on dokkaka e gandal illa qalilan so wana seeda tawde ko gandal Allah to bangi gandal Allah kam e gandal mon gal ko cettikina wana Allah rokkani on e gandal to bangi gandal Allah wona seeda neɗɗo jogui ko cetta e nder cetta mo dokkoɗon o kadi ko cetta joguiɗa hen an e nder cetta mo Allah rokki tagore nde o an kadi cetta ma o ko cetta dañƴa hen cetta ma o no mbiya yeddire cetta mo fela addata jeɗɗi ato yedda wala in si'ina Allah wi wallahi so min belanoma la nadhabanna min naw billadi nden hunde aw hayna ilayka min bahyi ummade ma fewde ma qur'ana o so min belam min momta dum e becc min gitta dum e kamilaji min nawa darga non darota ko so wana qur'ana iwa halaba dimi darga darota ko so wana qur'ana iwa hota min haysu nazala lahu o qur'ana irunodo arno ko qur'ana wonno ko sara arsi en dulla fa yaqulu lahu malaka qur'ana o wone halde qur'ana o wona halde tanani heddi ha darga dara ballade so dari darga ari non qur'ana non wona wullude les al arsi Allah Allah wi qur'ana ko woni qur'ana wi utla fala yu'malu bi bodo dursite jammaña lam kono ko mi utartake wala yurfa'ul qur'anu hatta tamuta hamlatul amiluna qur'ana non nawetake so wana rodinobe qur'ana gollirnobe qur'ana be maaya so ben may qur'ana ya wala yabqa illa luka bunu luka in jasdo bi jasdo ben tan keddoto ha darga wa amma so tawi darga dari darati qur'ana yahat kala du hutortinodo qur'ana yahat ala keddo jasdo bi jasdo fa inda zalika yurfa min al-masahib on sa qur'ana kadi so rolino be mayi kamilaji di qur'ana gondo hen o momte hala becce ko wonno e berde yimbe qur'ana itte halaba hankan yimbe gona yimbe daba ummo funnange ridde yimbe darga daro bana wad maaro suppama wayra nyame ثم لا تجد لك أدنان تاما به ونندم علينا أمن وكيلا بويلتين إلا سوانا من كدي قرآن رحمة كيرمين من ربك أمة دي جوم إن فضله أي قرآن الله كان لاتما عليك إما أن لاد الله قرآن كبيرا إنجل مون الذي يقول ويبي لئن اجتمعت الإنس حيث يمبي بوب ندندي والجن جنجي بوب ندندي على أن يأتون بنغدك بمثل هذا القرآن يرؤو دو قرآن أدن أو فوس رندي ملائكاجي ندندي جنجي ندندي فور بدا قرآن الذي لا يأتون ببابا أدد بمثله يرؤو قرآن بابا ولو كان بعضهم حيث يوغا مبه ببعض ونند يوغا ظهيرا بلندري حيث يوغا مبه يوغا بلندري بن بابا ودde hol ko woni sababu aya o hefere min law nasha'u la qulna mithla hada be so min belanoma min kala no ko kalata ko Allah yemba yembele wala qad sarrafna wallahi min peññinani linnasi wonande yimɓe fi hada alqur'ani o qur'ana min kulli mathalin kala tindol yo tindol anani fa aba salima aktharu nnasi ko heewe yimɓe salima illa kafuran kufuran so wana yeddude Allah wa qalu ɓe mbi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓe mbi ɓe ngare nelaɗo Allah ɓe ndendi saha mutal nangue ɗo suudu kaaba ɗo ɓe noddoyi nelaɗo Allah nelaɗo are mabɓe kamɓe hefereɓe nelaɗo yettiɓe mbi Muhammad tawi gaddirɗa ndeɗo yewtere qur'ana mo kalata o jiɗɗa ko jawdi goppa qur'ana o min ndendinan ma jawdi ha ɓuura min hewde jawdi walla so tawi kaldata o qur'ana jiɗɗa ko teddinede min lammin ma e dow amen gona jom wuro walla tawi jiɗɗa ko laamu min lammin ma e dow amen tawi jiɗɗa ko honade min konin ma e dow amen so tawi kadi ko seyɗane gonduɗa min ƴeewoya kadi masalan anani min dendine jawdi min cafruma kadi ha cella eɓe mbiyanno ko seyɗane o wondi kanko nena sallah o wiɓe hay hunde o wonda min de walakinna allaha ba'athani ilaykum rasulan Allah neli kam yomi are moɗon komi nelaɗo goɗɗum ala
وأنزل على كتاب علي كتابا وجبني أم دفتر وأمرني أن أكون بشيرا ونذيرا ويمريكم يوم وان أن بلتنو ونن جيتنو فبلغتكم رسالة ربي ميتني أن نال الجو ونصحت لكم ملابني أريد فإن تقبلوا مني فهو حظكم من الدنيا والآخرة سأن جدي وكالا من أنكو وانا قدر من أدنى الآخرة وإن ردوه علي فتبي مثلا أندت تفيد في ودي أم أصبر من لأمر الله عز وجل حتى يحكم الله بيني وبينكم حالا يحكم من وضع فقالوا يا محمد إن كنت صادقا فيما تقول فصلنا ربك فتبيك وقوانك قالتك وقال نلما نياغل من جومي الذي بعثك على نلدم فليسير أن هذا الجبل يدو كاجة قند سراج ورا أمين يدو جودو هذا لابا فجتادو إلى ميجي أيوة مثلا هذا الله هذا بي الله أمين الله صلى الله عليه وسلم لن نؤمن لك من جغراني قوم إن دم حتى تفجر لنا ها أشتنا من الأرض ليدي ينبو أن شولي أو تكون لك جنة ولا لا تنما مثلا جسد من نخيل تمرد وإن بين رزيج فتفجر الأنهار أشتا شالي خلالها حكو نجسد تفجيرا أشتغل أو تسئد السماء ولا فكا أسماء وقالت داهين كما زعمت هنا ننجاجر دا علينا إدو أمين كسفان تجتين قوات دا أسمانو تجتين بوتا دو أمين تنيانا من مايا أو تأتي بالله والله قدنا من دو الله أرادو جون جون والملائكة ملائكة نردو جون جون قبيلا تو من كتون ديري الله جورو من جورو ملائكة جورو بيكو الله يكني من الماء أو يكون لك بيت والله جوغا دا سود من زكبين كني أو تردا والله نبا في السماء أسمان اكتاسل فوادو نبا من دار البي ولا نؤمن min jogorani gon ingol ngabbugol ma hayta ngabbi ha ton hatta tunzila alaina ha jippina e do amen kitaban deftere naqra'uhu gaddana min gofo kay tatta dum ummade Allah min janga be bolbinede Allah yi bolbibe subhana rabbi sanade wodani jo onan kam hal kuntu illa basar rasulan bele min kay mi wanani so wana ko mi nedanketa hal kuntu mi wanani illa basaran so wana ko bandiyanke rasulan nela no annababe ennube no bayni non tan babe mi wawa addan so wana Allah yemat wama mana annasa haɗani yimɓe ɓe noon an yuminude ɓe gonɗinta ide jaahumul huda tumane peewal are mabɓe illa an qalu so wona ɓe mbi abasallahu Allah kay nelata basaran ko ɓanɗinke rasulan nelaɗo Allah siɗi rewede adda ko malayka ulwiɓe law kana fil ardi so wonino e leydi he malaika dun malaikaji yamsuna ene jaha muduma innina ene kubindi Allah wi la nazzalna alayhim min jippina yimbe be min as-samai asmanuji umara asman malakan malaika rasulan nelado kono ko yimbe ngoni do ko yimbe ngoni do ko yimbe nele se mumen sinno ko malaikaji nelete wana deke neddo e malaika bawa haldude ul wi be kafa billahi yoni Allah shahidan seede bayni hakuna mo baynakum hakuna modon innahu Allah kana anani de khabiran ko kumpiti de basiran jiyaw fi ibadihi e jiyabe mum Allah serani no humpiti jiyabe mum Allah serani en yi jiyabe mum wa man yahdillahu kalama Allah fewni fa huwa al-muhtadi ko on tan woni pewdo wa man yudlil kalama Allah majjini falan tajida lahum ajograni dañan dum en awliya abe en pewno dum en duni ko wana Allah wa nahsuruhum min dindinabe yawmal qiyamati nyalawma dalga e be jara ala wujuhihim e jese mabbe nyane yawmal qiyamati o wi wiyama jiya gorko nyande yawmal qiyamati ene ummi hoore mum ene giise leydi koyde ne kucci do ene yara non dum ma wadi ja neddo hoore junni batel hoore ma wona leydi koyde ma koyno gona yarude non aada yaruna kom ko koyde yarede kono to ko hoore yarede non mojjani walla ene mojjani dum woni non machina ala wujuhi yan kebe wumbe wo buku man kebe mumdube wo summan kebe faadude anani de ma'awahum tapporde mabbe jahannam ko jeygol ne wieni allawi kullama khabata kala de jeygol gol nyifi allawi so jeygol gol nyifi tan min biya malaikaji nunce allawi zidnahum min baydina be sa'iran kubbugol min biya junte dunce o do gol nyifde gol nyifata zalika allawi dum do de jazaa'uhum woni jobdi mabbe bi annahum sabu kambe kafaru be jeddin bi ayatina e kawni
juuɗe amen wa qalu kamɓe yedduɓe ummital ɓe mbi a ida kunna idaman beele so tawi min gonti ƴiye faatan e dappude a inna beele minen lamabu usuno mamin ummitine min batte khalqan tago jadidan heso Allah wi awalan yaraw beele ɓe ganda annallaha Allah kay khalaqa samawati wal ard Allah tagi asaban tagi leydi o baddo non o kay qadirun ene hattani ala an yakhluqa tagara mithlahum yuru mabbe kambe neddo asaman ko buri mawnude tagdo asaman kay ron kata taktude net be ko daybe de wa ja'ala lahum allawi wadani yimbe be non ajalan lajal de mayata e de ummito lajal gal laara be fihi sikki ala emum fa abad zalimuna salima heferebe be illa kafuran so wana yeddude tan ul wibe law antum tamlikuna sanno onon jeyno min khaza'ina mangasinaji rahmati rabbi yurmede jomam sanno tan ko neddo jogino ilam sanno tan ko neddo jogino tobo sanno tan ko neddo jogino arzigi allawi izan on sala amsaktum on jogi tono sabu dawre mo khasiyatal infaqi sabu hulde nafugol o wi so tawi ko neddo jogino ilam so neddo jogino tobo so neddo jogino arzigi wi hay goto hebata yewta wana be bi kambe jogi bara sinu ben kambe ilam de fere men bon be penat dum dam do ndiyam bara ne mofto won tari bangel mofto dam ndiyam de ciakko jogotata ha sanno dum darni yolo sanno dum Dakar ne yolo sonko baras nafanno be penat ore neddo gongdin dum baras ala awanta nan après baras hala khara nanta non après baras wonta wadde après baras wadda hay aduna ni baras kamara ko manantali wol iso idam ummima so tobo ummima ngulum tellima do e pommuji liidube fayi walo ore baras wondo cekka jogi penobe ala boni be penata julbe de kuywi julbe kuywi law antum tamlikuna allawi sannako onon jogino khaza'ina mangasinaji rahmati rabbi yurmede jomam izan so on jogino mala amsaktum mo on jogittono khasiyatal infaqi sabu hulde nafbude hade mon waste wa kana al insanu sabulati man neddanke katuran ko dawo wala gad atena wallahi min dokki Musa o do gorko tis'a ayatin jeenay ayaje bayyinatin pen ayaje pen hono jungo e sawru e ndiyam e babbatti e tendi e paabi e jidam e mersitede jawde le duubi e kokke masala ustade besnoje fasa al an muhammadu namdo bani israila en izja'ahum tumani musa areman fa qala lahu fir'auna wimu inni min la azunnuka bodo sikkumani an ya musa an musa bi sikki mashuran ka bildado bodo sikki an ka ngado qala o wi laqad alimta wallahi an fir'auna ada andi ma anzala haula ijipinani dedo ayaji illa rabbus samawati wal ardi so wana jeedo asaman jeeledi basaira dum non ko tiskuya kono non ka saacay ko inni no min la azunnuka bodo sikkuma ya fir'auna masburan ka kalka bodo sikki an ka tirlisado gala mojjere allawi fa arada fir'aunu muy an yastafizzahum de dillin tabe kanko musa e yimbe makko ko yaltinabe min al ardi ummade misra allawi ndew yidi dum fa aqraqnahu min julima kanko fir'aun wa man ma'ahu ebe wonduno jami'an kambe pop wa qulna min ba'dihi caggal de be may min bieni li bani israila uskunul arda min bibe kode e leydi he fa idha jaa wa'dul akhirati so tawi fodore l'akhirah hono daranga so tawi aroyi jiina bikum min gaddu onon fop latifan odon dendi onon e mabbe fop maybe adande e maybe wattunde e jogorbe maybe fop ma dendu ko bil haqqi Allah wi ko gon anzalnahu min jippini odo qur'an ko bil haqqi ko gonga mofti e makko nazala dum woni ko jippori mofti e makko ko gonga fama arsalnaka an muhammadu min nalani ma illa mubashiran so wana ka beltino wa kala gomdinde Allah e nadde aljanna wa naziran ka jertinowa kala jeddudo Allah e nadde jeyngol o qur'anan o do qur'ana non Allah wi faragnahu min ceerdimo e ceerdugol duubi noga se tati ko hen o jippi Allah wi min bedri non ko li taqra'uhu bele ada janga qur'ana o ala nasi be ala muksinno ne wari bele yimbe be en deena dum wa nazzalnahu min jippini qur'ana tanzilan jippongol fodde maslahaji yimbe be ko non min jippinir qur'ana ulwi heferebe makka aminu so on jidi ngogdine bihi qur'ana awla tu'minu so hodo ngogdine son jidi ngogno son jidi bason gogdinde innal ladina utul ilma min qablihi be rokkano be gandal ko adi jippade qur'ana hono masalan julbe yahudiyan kobe idha yutla alayhim satawi qur'ana o dursita may mabbe yakhiruna lil azqani be pukko wonande kobe sujjada be cujjani Allah wa yaquluna bi subhana rabbina sanade wodani jomi amen in ko woni fi kana latinom wa'du rabbina fodore jomi amen e jippade qur'an fodore jomi amen lelede nelade Allah dum la maf'ulan ko gollete
ويخرون للأذقان بفكنا ونند كوب يبكون ابن غويا ويزيدهم قرآن قيد بخشوعا ينكنا دي ونند الله وكان صلى الله عليه وسلم يقول نلادني هيونو بيدي يا الله يا رحمن mo heewi wiide noon kamɓe hefre mbi o hawni ana de min Allah ko gotal hande mbiya ya Allah hande mbiya ya Rahman e ɗum wadani o deke kanko omo rewa Allah gon Allah wiiɓe udu ullaha son jiɗi mbiyon e Allah noddiremo noon a wiidu ur Rahmana son jiɗi mbiya ya Rahmanu fof ne sella ayyamma tad'u kala ɗo noddirɗon e ɗeɗo inde falahu omo wiye noon sabu falahu asmaul husna omo jogui inɗe ɗe ganduɗa ko ngarɗude inɗe capanɗe jeenay Allah ene wiya noon wiya Allahu alladhi la ilaha illa huwa arrahmanur rahim al malikul quddus salamul mu'minul muhayminul azizul jabbarul mutakabbir al khaliqul bari'ul musawwirul ghaffarul qahharul wahhabur razzaqul fattahul alim al qabidul basidul khafidul rafi'ul mu'izzul mudhillus sami'ul basir al hakamul adlul latiful khabirul halimul azimul ghafurul shakurul aliyyul kabir al hafizul muqitul hasibul jalilul karimul raqib al mujibul wasi'ul hakimul wadudul majid al ba'isus الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المعيد محسن المبدع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواحد الواجد الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والاكرام المقصد الجامع الغني المغني المانع الدار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرصيد الصبور ني الله بيته الله ني بيته ɗum woni inde Allah mo heewi inde demaro Allah ni wiini o ni fof mbiya so jiɗi mbiya noon fof Allah wiite noon o wi dende inde ɗe fof capanɗe jeenayi de o wi naata aljanna noon nelaɗo Allah ko saburu ko munƴo o wi kadi ko warisu ko dontowo tagore nde fof aduna fof maya ha do kanko goto inna nahnu narithul arda wa man alayha la wala tajhar bi salatika an nelaɗo Allah saɗa janga hoto feññin saɗa janga hoto janggudani dow so ronki ɗum seɓe nani ɓe kuuɗa keɓe huuɗaɓe mimmi keɓe huuɗaɓe seɓe nani aɗa janga qur'ana eɓe mbawi hasidade ɓe kuuɗa qur'ana o hoto waɗ ɗum o wi man qara Allahu latifun bi ibadi yazuk man yasawal qawi aziz kala ñalawma saɗa waɗ ɗum laabi jeenayi o wima Allah newnane kala alhaali ma bangi arziki ma fof ma Allahu latifun bi ibadi yazuk man yasawal qawi o wi kadi waaji goto o wi jaabe Allah goto jaabe Allah wi man arada an yara shay'an fi manamihi falyaqra qawluhu ta'ala ala ya'lam man khalaq wal latiful khabir laabi jeeray so tawi mo jidda hoydude wonko jidda yido ar jogi haaju adi dannade en walla di resde en walla di commerce walla wonko jidda tan wadde janga aayeje de do jeeray sa faye lelade ala ya'lam man khalaqa wa huwa al latiful khabir laabi jeeray lelado hada ma finde mal ko jida sene moƴƴi taw wonde salli sene moƴƴi ma andu so moƴƴani ma andu ma ko holluma tan omo holluma dalil tan wonde ɗum ɗo ne moƴƴi ma yi ɗum so tawi moƴƴani kam o hol dalil mum ala ya'lam man khalaq walladi fa laabi jeenayi nani fami de ngani o wi kadi so tawi kadi jiɗɗa kadi ko suudde hoorema ko wayno duwañeɓe aɗan jogui ɗo marchandise yiiɗa ɓe jiima sa fanima hadema yettade ɓe noon oto ɗaccu noon ha mbimi so tawi yiiɗi suuɗa ɗum oto ɗaccu noon ha jena e mabɓe tan kam mbiya noon hawrani la tudrikul absar o yudrikul absar wal latiful khabir laabi jeenayi janggattu ha yeeso ma jaaha ma wi so ɓenna haydara mbiya tan aji sa to mbiya belle mi kono noon ɗacca ha jettoɗaɓe ha mbima hooli o tan mbiya aɗa ɓeɗa noon e puis ma mayri guerɗi ma gila yettakiɓe sa fanima tan mbaɗa woni wala tajahar hoto feññin bi salati onon jiiɗi ayde on jiiɗi wala tajahar hoto feññin bi salati ko qira jangguinma sa jangui dande o hefere ɓe kuuɗa qur'ana walla ɓe kuuɗa jippinde qur'ana kono kadi wala to khafit biha hoto suuɗo qur'ana o kadi ha sahabama mbasnatorade ala haaldade wabtaki ɗaɓɓu bayna zalika hakkude feññinde e suudde sabilal lawol tawa a wullata dande o a suutta kan less o qul wi alhamdulillah dendagal jettoɗe ngoode ni Allah alladina on lam yettahidi waladan mo jogitaki ɓiɗɗo walam yakun lahu sharikun mo ganduɗa alana ɗum dendidiɗo fil mulki laamu
walam yakul lahu waliyun mo ganda ala ballo min azulli sabu ronkude wadde ala Allah wayan non wa kabbirhu Allah wi mawnin mo o wi wa kabbirhu mawnin Allah takbirana mawnin gol mawnin Allah Allah jogitaaki hay goto yo wallu dum pour ronkude ala ko sabu koyera ala sadaqallahu al-azim fatiha salatul fatiha